e no ɓe walliniri non kamɓe faljere nde muɗum, ɓe waɗi bonti lasliiji, tawa ɗin ko ka far'uuji konta, ɓe waɗi goɗɗi goo ka far'uuji, tawa ɗin ko ka lasliiji konta, no julde e korka e zakka, so ɗum wiyaama ko e far'u jeyaa, calɗi. Haray mi anndaa ko honno wonta binndeere nden. O yewtuno ɗum, o wi ko fii wota joomiraaɓe bid'aaji ɓen, kamɓe kadi ɓe innu bid'aaji maɓɓe ɗin ɗo, awa ko ɓe mahi e ɗum ko e hoore ijtihaad. O wiino wano annasaara ɓen wiiri Alla ko tammo e tatooɓe. Wonde haray, si en wii haray waggol ijtihaadu ka usul, wonde haray ɗon kadi khata e sawabu no ɗon, haray ɓe heɓii wo ka ɓe cippa. Anndi non oya o ruttuno ɓe ɗum ɗon few, kanko waɗɗo sharh on, Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin, rahmatullahi alayh. Ko ɗum ɓe inni jooni, o wii ɗo, "Aw la yarawna rabbahum bil ayni." Ma hara on ɓe yiirata jeyɗo ɓe on yiitere. Ni gomɗingol wonde julɓe naatooɓe aljanna ɓe, yo Allah waɗan e maɓɓe, ɓe yi'ay Allah, ɓe yiiray Allah ra'yal ayni, yiitere nden, ɓe yi'a jeyɗo ɓe on. Fiɓugol ɗum ɗo ko ka aqida jeyaa. Ngam ɗum ko ka usuluuji jeyaa. O wi, si tawi non en wi'i wonde ka usuluuji kadi no ton khata on e sawab, mo yedduɓe ɗum ɓen, ara ɓe inna menen kadi ko ijtihaad men yeddiri. Kadal majuusu, o wi ko non kadi majuusiyankooɓe ɓen, fiddi'a, aslan ko fiddi'a'i, fiddi al aslayni, ko ɓe nodditi lasliiji ɗin ɗiɗi, wonde Allah ko ɗiɗo. Allah moƴƴuɗo on e Allah bonɗo on. Allah moƴƴuɗo on ko jalbeendi, ko annoora. Allah bonɗo on ko niwre. Ko ɗum kamɓe ko ɓe huɓɓu tun yiite, ko yo jalbu tun. So woni jemma, ko yiite ngen yo jalbi. Ñalorma, naange jalbina, haray ɗon Allah bonɗo on alaa, haray araali, o alaa laawol. Kamɓe kadi haray wo, si en wi'i ka lasiliiji, no waawi, mujtahidu no waawi wonde ko mukhti, no waawi wonde ko musib. Kamɓe kadi ɓe inna men kadi ɗo ko ijtihaadu men tippi e muɗum. En anndi noon wallifiiɗo o ruttino ɓe, o inni ɓe aslan ɓe waɗaali ijtihaad, haa ka wi'e, yani, hal asabu am akhtau. Majtahadu, law ijtahadu, la wasalu ila al haqq. O wi, waɗɗo sharhu on wi ɗo, alladhina qalu inna Allaha la yura bil ayni, ɓe wi ɓe Allah yiirataake yiitere. Kal asha'ira, wano ash'ariyankooɓe ɓen, wa ghayrihim, e woɓɓe goo ɓe wonaa ɓe. Hal naqulu, enen en wi'ay, innahum, no kamɓe, mujtahiduna, ko ɓe tinniiɓe, ɓe wakkili, ɓe eti haa si ɓe hewtoyi e ɗum ɗon wonde Allah yiirataake yiitere. Fa yakunu, on tumaati laato, qawluhum, konngol maɓɓe ngol, inna Allaha la yura bil ayni, wonde Allah yiirataake yiitere, ijtihadan, hara ko tinnagol, qad yusibu, no waawi hawrondirde, wa qad yukhti'u, no waawi woopude. Fa yuqalu, wi'ete on tumaati ka jaabagol ɓe, subhanallah, sena e woodani Allah. Hal haula ijtahadu? Ɓe waɗi ijtihad, ɓe tinnike? Lam yajtahidu abadan, ɓe tinnaaki fes. Law ijtahadu haqiqatan la alimu ilmal yaqini, si ɓe tinnino e no haaniri tinnorde non, ɓe anndayno ganndal pellital, anna Allaha, wonde Allah, yura, himo yiire, bil ayni, e yiitere, haqiqatan, e hoore goonga. Wa hal asrahu wa awdahu wa abyanu min qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam, ene no woodi ko feeñi, ko laaɓi, ko henti, weeti wes, hewti konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka o maaki ɗon, innakum satarawna rabbakum ayanan kama tarawna alqamara laylatal badri, aw kama tarawna shamsa laysa min duniha sahabun. No woodi ko laaɓi tindingol wonde e yimɓe aljanna ɓen ɓe yi'ay Allah ɓuri konngol Nelaaɗo ka o maaki ɗo, o maaki innakum, no onon, so naatoy ka aljanna, satarawna rabbakum, yon jogori yi'oygol jeyɗo on, Ayanan gite hoore. Ayan gite hoore. Kama tarawna al-qamara, wano yiroton lewru ndun non laylatal badri, jemma lelewal, jemma 24 no weetude 5. Wano yiroton non lewru ndun ɗon, ko non yiroyton jeyɗo on. Aw kama tarawna ma, wano yiroton ashamsa nange ngen ni, hara laysa min duniha ala, gaayi magga ala ko heedi on hakkunde mon e magga sahabun duule. No woodi ko laabi ɓuri ɗum ɗo, oɗo hadis mo Imamul Bukhari, Imam Muslim fotti e yaltingol ɗum. Ala. Ko ɗum woni jaabawol ngol. Ɗo, haa to ñina ijtihadu ko si tawi nas ala. Ɗum ɗo ko nassun fi mahalli niza. Law arada ahadun an yubayyina wa yusarriha bi misli hadha tasriha, bi misli hadha tasrihi, ma wajada ila dhalika sabila. Si tawi goɗɗo no faala, si wondo goɗɗo faala noon ma ɓangingol, laɓɓina pos, wano ɗum ɗo no laaɓiri ɗo ni, o heɓanta ɗum laawol, o wawata. Nde Annelaaɗo no waɗiri ni, o wiyal tun, on yi'oya jeyɗo on hara no laaɓi poyi. Ma o inna, on yi'oya jeyɗo on, on yiiron mo gite hoore. O waɗu misal ko tawata ñande o ñande waɗay. Naange nge ñande o ñande nge yaltay. Lewru, lelewal ngal, jaaƴi 15, ɗum lewru be lewru ɗum ɗon yiyete. Ko ani misal, a waɗugol misal ko yimɓe ɓe reeni, andani hoore mum kon, ko ɗum ɗon ɓuri ɗum ɗon woni tafsir firugol ɓurgol feeñude, ɓurowol kadi faaminaade ka firanaaɗo on. O wi, "Fallazi yaqulu," on mo no wi'a, "Inna Allaha la yura bil ayni," Allah yirataake yitere, kama hagol, "La tudrikul absaru, walakin, wa huwa yudrikul absara." Mahagol e ɗum ɗon ko ɗon kamɓe, Ash'ariyankoɓe ɓen, kamɓe e Mu'tazila en ko ɗo ɓe tippi. "La yudrikuhul absaru." Gite e andata fi makko, heftatamo. Ɓe ronka andude no serti hakkunde ru'ya e idrak. Iɗa yi'a hunde hara anda tigi, tigi, tigi nder mayre on. Hein? O wi, "Hal ijtahada ma'a wujudi hadha nas?" Taw si o wiɗo wonde Allah yiratake yitere, o tinni, o wakkili wondude e wodegol o nassu ɗo. La ijtihada ma'a nas. Hein? Al ijtihadu fi muqabalati nas ko fasidul i'tibar. Al jawab, jabangol la ko o waye. Lam yajtahid. Wa lihadha, ko sabu ɗum ɗo, dhahaba ba'du salafi rahimahullah, yahi e yoga e ardinoɓe, yo Allah yurmo ɓe, ila anna man ankara ru'yata Allahi bil ayni fa huwa kafirun. Woodi e yimɓe moƴƴuɓe, feƴƴunooɓe, yaaruɓe wonde mo yeddi yiiroygol Allah yiitere nden ñande darngal, hara o woni keefeero. Kharijun anil millati, yaltuɗo ka diina fes, li annahu mukadhibun, sabu o woni fennuɗo. Id tawde inna nassa la yahtamilu ta'wila, sabu o nassu arɗo ɗo, ngal ƴiyal ɗo, o maakunelaaɗo, o rondata ko ton firo ma'ana goɗɗo go. La yahtamilu ta'wil, o wawata ko firirede goɗɗum go, ko nassum fi mahalli niza. Wa ta'wilu ma la yahtamilu at-ta'wila huwa nafsu an-nafyi. O wi ɓoylirgol firo, ko jaɓata ɓoylede firo muɗum, ɗum ɗon ko yeddugol, ko kañum woni yeddugol ngol. Ko jaɓatake firo mum woñe. Si a wi a woñay firo mum ngon, haray a fennay woni. Ara'ayta law anna insanan ata ilayka bi khubzin. Joni ndaari, si tawi neɗɗo addanima ɗo joni birediwal. Wa qala, o wi, "Sammillah." O wi, "Innu bismillahi wa kul," ñamangal. Wi, "Bismillahi," ñamangal. Fa akhrajta alqalama li taktuba, yaltinɗa karambol fi windugol, wa qulta, wiɗa, "Hadihi waraqatun," wiɗa ɗum ɗo Ko ko adduɗa ɗo, hey, ɗum ko kaydi ni. Wa laysat khubzan, ɗum wona biredi ni. Hal yasihu hadha ta'wil? Yani ngol on ɓoylugol firo ɗon, ɗum ɗon no sella, no wawi nanade. Ko ɗo addanima biredi inni ñaamu, innu bismillah ñaama ko biredi ni. Yaltina karmo inna o, oy, ɗum na biredi ni, ko kaydi ni. Inna ko ta'wil waɗɗa. No woodi konnguɗi goo hiɗi jaɓa waɗede ta'wil. Tawata hi ma'ana hunno, no faamo e muɗum. Ko fanɗi o, ko fanɗi. No faamo. Jooni, si goɗɗo yi ɓeygu muɗum, feƴƴu yaha ka mum. Mooɓu yaha ka mum. Ɗon no waɗi ihtimal, yani ko faandi, wona accutugol mo, ko yo yahu taw haa tension ji ɗin cippo. Yo yahu taw haa o annda, awa ka o woni ka moodi makko ɗo nemano ɗo, sabu na o heɓoyta ka mawɓe makko ɓen newende e nema wako o heɓata ɗo ko. Yahtamil. Kono no woodi goɗɗi tawata, si a wi'a firde no tun yimɓe ina, ene a feeti. Wi'a ɗum ɗo hay gooto faamata e haala ka ɗo haala kon ko faamuɗa ɗon a. Idan ɗum ɗon, maana mum hara ko on tigi faala fennude wi'a o, kono o ama wiide tun direct o. O ɗaɓɓa lamito ko ɓay, kono noon min ko mi faami e ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Ɗum woni ta'wil. Wonde yimɓe no waɗira noon. Si on tigi ami wiide, "He, ko wol ɗon ko na goonga." Ina ha, haray ko wol ɗon ɗo ko no gasa, ko hunde kaari, no gasa, ko hunde kaari. Hara no haala kan jaɓata ɗum. Ko ɗum o wi ɗo, o wi ta'wilu ma la yahtamilu ta'wil, huwa nafyu, wa takdhib, ko fennugol. Al jawab, jaaba wongol, la yasihu, ɗo ka haala ɗo sellata, wi'ugol birediwal ngal ko kaydi. Li annahu laysa fi ihtimalu. Sabu, alaa ɗon ko watte ihtimal few. Wala wahidu min alf, wala wahidu min million. Hay 1 par 1000, bal 1 par million e ihtimal alaa ton. Fa idha kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa huwa afsahul khalqi wa alamul khalqi billahi wa ansahul khalqi li ibadillahi. Si tawi non woni nelaɗo Allah on, mo tawata tagore non fof kanko ɓuri laaɓude ɗengal. Tagore nden fof ko kanko ɓuri andude Allah. Tagore nden fof ko kanko ɓuri laaɓande jiyaaɓe Allah ɓe reedu. Si tawi oɗo yaqul himo wi'a, "Innakum satarawna rabbakum ayanan." Onon on yiiroyay jeyɗo on, on gite hoore. Fa hal yumkinu an yu'awwala hadha? Ɗum no waawi fireede naɓireendu goɗɗum ngoo? On yi'oyay jalbeendi, on yi'oyay annoora Allah, on yi'oyay malaa'ikaaɓe Allah. Ɓay ɗum fof no firira. Al jawabu, jaaba ngon, la yumkin. Fa ta'wiluhu inkaruhu wa takdhibuhu. Tigi on ɗum ɗon haray wiigol ɓoylay firo muɗum naɓira wonde na yi'oygol Allah gite, ɗum haray ko yeddugol, ko fennugol. Wa min thamma qala ba'du salafi rahimahumullah, ko ɗon yoga e attinooɓe moƴƴuɓe, yo Allah yurmin en yurmina ɓe, ɓe wi'i, "Man ankara ru'yata Allahi fil akhirati fa huwa kafirun." Mo yeddi yi'oygol Allah laakhara, haray woni kefeero. Li anna nassa la yahtamilu ta'wila, sabu ƴi'al arngal ɗon ngal, ngal jaɓata firireede goɗɗum ngo harana ɗum. Qawluhu rahimahullah, "Kadhal majusu fi iddi'al aslayni." Konngol makko ngon ka o wi noon kadi ko noon majusiyankoɓe ɗum ko rewɓe yiite ɓen, ko farisiyankoɓe ɓen nun, nodditagol ɓe lasliji ɗin ɗiɗi. Yaqul rahimahullah, "Law qulna," imo inna, kanko nazimu on, yo Allah yurmin en yurminamo, si o wi, si en wi'i, "Inna al ijtihada yakunu sawaban wa yakunu khata'an fil usul," so en wi wonde tinnagol ngol no wona toon ko hawrondiri, fiɗi goonga kan no wona ko woopi ka lasliji, lazima haray waɗɗike ɗon an yakuna nde laatoto qawlul majusi, konngol ɓe majusiyankoɓe, bil aslayni, ɓe wiigol lasliiji ɗin ɗiɗi, yahtamilu, haray no gasa, no rondo, an yakuna khata'an, no wawi wonde hara ko faljere, wa an yakuna sawaban, no wawi wonde kadi hara ko gonga. Wal aslani inda al majus huma annaru, annuru wa zulmatu. Lasliji ɗiɗi ka majusiyankoɓe ɓen, ɗin lasliji ɗiɗi ko annora on e niwre nden. Fa nuru yaquluna huwa khaliqul khayri. Wo, annora on ko on woni Allah taguɗo moƴƴere nden. Wa zulmatu hiya khaliqu sharri. Niwre nden, ko nden ɗon woni Allah taguɗo boneji ɗin on. Kamɓe ko Allah ɓe ɗiɗo tagoɓe ɓe mari. Ko tago moƴƴere, Allah moƴƴere nden e Allah bone on. Wa hadha ghayru sahih, ɗum ɗo na gonga. Sella few, li annana najidu ahyanan al khayra al kathira fil layl. O wi sabu na enen wonde en heɓay, en yi'ay, en heɓay moƴƴere ɗuuɗude kono hara ko jemma, hara ko e niwre. Wala najidu khayran fin nahar, wonde ñallal ngal fof a tawa ko malheureux tun heɓata, ko ella tun heɓata. Moƴƴere nden ardane jemma. Wal aks, wonde, boneji ɗin no ara ñalorma. Moƴƴere ɗin ara jemma, wonde moƴƴere ɗin ara jemma, boneji ɗin ara ñalorma. Wa fi hadha yaqulu Mutanabbi, o wi ko ɗo Mutanabbi no wi'a, "Wa kam li dhalami al-layli indaka min yadin tuhaddithu anna al-manawiyata takdhibu." Mutanabbi o wi, "Wa kam heewi li dhalami al-layli e niwre jemma, indaka kama min yadin e moƴƴereji." No heewi ka, e niɓe jemma ɗen arda e moƴƴereji. Tuhaddithu ɗin ɗon no yewta, annal manawiyata, wonde ɓe majusiyankoɓe, manawiyankoɓe, kan, hiɓe wiire non al manawiya, takdhibu ɓe fenay. Wiigol, jemma, niwre nden, ko boneji nde tagata. O wi no, ni ɓe goo, ɓe ardante moƴƴereji. Hein? Al manawiya, alladhina yaquluna inna dhulmata la ta'ti illa bishar. Ɓe on manawiyankoɓe, ko ɓe wi ɓe wonde niwre nden addata sina bone tun. Fa Mutanabbi yaqul, "Anta tu'ta al-ataya bil layl." Ha, majus, on no Mutanabbi, non ne wonde an, hiɗa okke dokke goo kono hara ko jemma. Wa hadha yadullu ala anna al-manawiyata, kadhabatun, ɗum ɗo holli wonde ɓe ɗo majusiyankoɓe ko ɓe fenoɓe. Kadhabatun jam'u kadhib. Falhasil, ko yalti kon tigi tigi, teɓɓere nden, anna al-majusa yaquluna ilahul khayri huwa an-nur wa ilahu sharri huwa dhulmatu. Majusiyankoɓe ɓen ke ɓe wi'a wonde Allah moƴƴere nden ko annora on, Allah bone on ko niwre nden. Fa hal yumkinu an yakuna qawlu ha'ula'i yahtamilu as-sawaba aw al-khata? No newo ka konngol ɓe ɗo wi'ete no gasa. No gasa wonde, no hawrondiri, no gasa wonde ko faljere. La yumkin, ɗum ne waaki. Li anna ha'ula'i majtahadu aslan, ene ɓe ɗo aslan, ɓe ɗo ɓe tinnaaki. Wa nahnu nuqassimu al-ijtihada ila sawabin wa khata'in. Enen ko onnen e sendude ɗo ijtihad, hawrondirɗo ijtihadu faljerejo, ko wonande mujtahid. Wal majus majtahadu hatta, yusiluhum ijtihaduhum ila hada. Ɓe tinnaaki sakko no hara ko tinnaare maɓɓe ne hewtini ɓe o nde finde ɗo. Wa misluhum, sifa ɓen ɗon tigi kañum kadi, ubbadul bagar, ɓe rewoɓe nayi. Yaquluna hiya ilahuna, ɓe inna nayi ɗin ko ɗin woni Allah maɓɓe. Wa yatabarrakuna bi bawliha wa rawsiha, ɓe barkinora conce majji on e jaañeeje majji on. En nokkeeli goo si ngaari yaltiti, ko fof ko yo uggino waɗa ni, ƴuwo ɗon haa ndi feƴƴa. Allahu akbar. Fala yumkinu an naqula, newaaki ka wi'eten haula'i imma musibuna wa imma mukhti'una, ko imma hara ɓe hawrondir e sawaba, ma hara ko ɓe falji ɓe. Li annahum lam yajtahidu, falaw nadaru adna nadarin la alimu anna al-baqarata la tasluhu an takuna ilaha. Hara ɓe ndaarno ko ɓuri fanɗude e ndarɗe, Ɓe anndayno wonde nagge gasata wonde Allah. Idan, ta'lilul muallifi rahimahullahu alilun. Idan, ella mo wallifi ɗon addi on, ko ella nawnuɗo. Wa ala hadha, ko e ɗum ɗo non jooni, aray fa sawabu, ko woni ko hawrondiri kon e goonga, anna al ijtihada yakunu fima yud'a annahu min usuli ddini aw min furu'i ddini. O ijtihad no waawi wonde ko wi'ete kon noddite wi'e ɗum ɗo ko lasriji ka diina, ma ɗum ɗo ko calɗi ka diina. Ko noddete ko wi'e ko ɗum ɗo woni daƴƴe diina ɗen, bindeje diina ɗen, fondation diina kan, ma ko wi'ete ko calɗi diina kan non. Lakinna sha'na, kulla sha'ni, hal anta ijtahadta awwalan? Kono fiyaake on fof taw, ko woni fiyaake on tigi ene, an a tinnike taw haa si hewtoyɗa e ko fiɓuɗa ko, ma si hewtoɗa e ko wonɗa wadde ko, ka a tinnaaki, an a ronu tun, ma a ƴettir ɗum ni tun, e itibatan. Ko ɗon woni ko ɗaɓɓa ko. Ko goonga, mujtahid, so waɗi ijtihaadu, o wakkilike, o rewi reweteɗen fof, haa tinnaare makko nden holli mo wonde ha ko ɗum ɗo woni ko hawrondiri e sawaba ko. Ɗum ɗo, o huutori ɗum ɗo, woni ko ka usul, woni ka furu. No gasa, o hawrondira e ko ɗaɓɓa kon tigi. No waawi, o faljoya. Kono fo e muɗum, haray himo jogii ɓural. So o hawrondiri, o heɓay baraaji e ɓural cenɗe ɗiɗi. Wakkilaare ko yangi kon, ko eti kon, e ko hawrondiri e ko ɗaɓɓa kon. Si o woopoyi, o heɓa baraaji telen wakkilaare nde. Kono noon, en ma holto wiya ko huunde kaari, min ɗo ko ɗum ɗon, min haqqilan ko ɗum ɗo ƴetti. Tawa tippa e nokku. Wona janngugol, wona yurnagol, wona ndaarugol, wona taskagol, na hay fus. Ɗum ɗon aray wiyaka wona mujtahid. Sakko na inne, e hal akhta aw asaba, binan ala ijtihadin. Summa qala, rahimahullah, "Wa man asaba fil furu'i yu'ta ajrayni waj'al nisfahu man akhta." O wi, "Wa man asaba," e lasli makko on kanko ka wino, ko ka furu, ko ton ijtihad on wonata ko mukhti ma musib. O wi, "Wa man akhta, wa man asaba," mo hawrondiri e ko ɗaɓɓa kon fiɗi. Fil furu'i ka calɗi, o waɗi ijtihad. Fa asaba fi ijtihadihi. Yu'ta, o jonnete, ajrayni, njoddiji ɗiɗi. Ajrul ijtihadi wa ajrul isabati. Waj'al, waɗu, nisfahu, feccere ɗin ɗon njoddiji ɗiɗi, man akhta, on faljuɗo. Taban kanko ko ɗo o ƴetti wonde ijtihad al muqassam ila khata'in wa sawab ko ka furu'u tun. Wonde si on tigi waɗi ijtihad, o woopoyi, hawrondirani ko ɗaɓɓa kon ka calɗi, haray imo jogii baraaji nokku ngootu, baraaji senngo wooto. O wi ɗo, "Man asaba fil furu lahu ajrani," wa bina'an ala anna al usula laysa fiha ijtihadun. Walakinna ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atlaqa. Nulaɗo kanko o werlutu. O werlutu, yani o accutu humaka. O wi aali ɗum ɗo ko siko ka calɗi tun. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Idha hakama al-hakimu fajtahada, fa asaba falahu ajran." O wi aali ijtahada fil furu aw ijtahada fil usul. O waɗi itlaq, o acci tun nge ala ɓoggol. Wal hukmu yakunu bayna khasmayn, aw wal hakam yakunu bayna khasmayn, wa yakunu fi nafsi al qalb, fi al i'tiqad. Aw wal hukmu yakunu bayna khasmayn, ñaawugol ngol no waawi wonde hara ko hakkunde sonkuɓe ɗiɗo, yeddondirɓe ɗiɗo, wullitiiɗo e wullitaaɗo e hoore muɗum, wiiɗo no tooña, e mo o wii no tooñi on, ñaawugol hakkunde kamɓe ɗiɗo, jonnita goɗɗo e maɓɓe inna ko an tooñi. ko an woni tooñaaɗo on, ɗum ko ñaawoore non. O wi no waawi nde ñaawoore, hara ko ka ɓernde, ka fiɓugol, ɓernde ya ene, ko ɗum ɗo, kaa ko ɗum ɗo. On tigi fiɓoya wonde ko ɗum ɗo. Ma jooni on ara tawa feddeeji ɗiɗi. Nde ɗo fedde no fiɓi ɗum ɗo, nde ɗo fedde no fiɓi ko lundi ɗum ɗo. Ndaara, ndaara, haa ñaawa ka ɓernde ma, wonde ko ɗum ɗo woni goonga, ƴetta ɗum ɗo. Ɗum kadi ko ñaawugol non. Idan ñaawugol ngol wonaa wiide ko ñaawugol tun hakkunde e wullitiiɓe. Suɓagol gootel hakkunde piiji ɗiɗi sertuɗi ko ñaawugol. A ñaawi wonde ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Ko ɗum si ƴettuɗaa ɗum ɗo. Hein? O ala kulli haalin, no wayi wo, no wayi, nahanu naqul, enen hiɗen wiya, man ijtahada fa asaba falahu ajran, mo tinnike, o wakkilike, o ɗaɓɓiti, o yangike haa o hawroyi e ko ɗaɓɓaa kon, haray mo jogi njoddiiji ɗiɗi. Wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun, mo wakkilike, tinnike haa yangike haa kono o woopoyi, haray mo jogi njoddi wootiri. Wa maana man ijtahada fa akhta falahu ajrun, ko faandaa e ɗum ɗo, mo tinnike o woopi, haray mo jogi njoddi wootiri, annahu yu'jaru ala ijtihadihi, o yoɓete sabu ko o wakkili kon tinnaare makko nden. Wa yu'fa anhu khata'uhu, o yaafe faljere makko nden. Li anna thubuta al ajri lahu, yani adamul wizri. Sabu tabintinnangol mo ɗon mbarjaari, ko anngal heɓugol bakkaatu. Amma al ajru, fa li annahu badala al juhda wa ta'iba. Amma kanko o ɗo wakkiliiɗo haa kono o woopoyi. E wi'aama o yoɓete. Ko fii on o yoɓanaa, li annahu badala al juhda wa ta'iba. Sabu o okki tinnaare, o waɗi tinnaare, o wakkilike, o tampi. Wa arada al haqqa, o muuyi kadi goonga, o tawi ko goonga kan o faala, ko ɗum o visani, ko ɗum o huulani. Lakin lam yuwaffaq, kono o hawrinaaka, falahu ajrun ala ijtihadihi, haray mo jogi njoddi e nde wakkilaare makko ɗo. Wala wisra ala khata'ihi, bakkaatu ala e hoore faljere makko nden. Wa hadha amun fil usuli wal furu'. Ɗum ɗo no hunni ka daƴƴe wo, ka calɗi wo, ka binndeje wo, ka calɗi wo no wirɗen no. Lakinna sha'na kulla sha'ni, kono tigi tigi on, alhaali on, ko honto woni? Huwa fil ijtihad, ko ka tinnagol. Ko naawigol, ko ka lasiliiji maa ka calɗi. Ko est-ce que on tigi tinnori no haani tinnorde non? Est-ce que ko haanɗo tinnaade kadi tinni haa hewtoyi e ñaawoore nden? Ah, ko ɗon woni, ko ɗon woni kenketi ken on. Hatta fil furu', hay ka calɗi, falaw anna insanan qassara fil ijtihad, hay ka calɗi, ka ɓe wi ko calɗi ɗo, si tawi neɗɗo on o raɓɓinɗinnike ka tinnaare, summa afta, refti o waɗi fatwa on, o yaltini ñaawoore nden, aw hakama ma o ñaawi, fa huwa ghayru ma'jurin, haray wona o heɓaali njoddi, ghayru ma'jur, o yoɓaaka. Li annahu lam yajtahid al ijtihada tamma, sabu o tinnaaki tinnaare timmunde. Jooragol tun inna, no, ɗum ɗo tabitaali e sunna. Ɗum ɗo mi anndaa ɗum e sunna. Taw on tigi janngaali sunna on taw. O ndaaraali, o yurnaaki, o ndaari konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko honɗum wiyaa e ɗum. O ndaaraali ka Alqur'an, o ndaaraali ka sunna. Ɗum ɗon haray o heɓataa baraaji de. Sabu na o wakkilaaki sakko na o yoɓee. Wa amma qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, ma kuna wa idha ijtahada fa asaba falahu ajran. Fal ajrul awwalu, njoddi araniri ndin, ala ijtihadi, ala ijtihadi, ko e hoore tinnaare nden. Wa badlihi al juhda, e o okkugol mo wakkilaare nden. Wa ta'abuhu, e tampere makko nden, fil wusuli ila al haqqi, fi hewtugol goonga kan. Wal ajru thani, njoddi ɗimmiri ndin, ala isabati al haqqi, ko fiɗugol goonga kan, hawrondirgol e goonga kan. Lakin kadi yaqulu qa'ilun, kono no waawi, ka wi o wi'a, isabatul haqqi laysat min fi'lihi. No waawi ka wi o jooni inna, a, hawrondirgol e goonga kan, na golle makko kanko tinni ɗon. Ɗum ɗo na kanko waɗi. Hawrondirgol e goonga kan na kanko waɗi. Bal min tawfiqillahi lahu. Bal ko Allah ɗowi mo, naɓi mo ɗon, ko Allah hawrindini mo e ɗum ɗon. Ko fii honɗum o yoɓante. Ɗum ɗo na kanko golli. Kan kadi ko haano heɓde ko njoddi wootiri. Parce que ko ɗum ɗon ko o wakkili. Oɗa wakkili, oɗo kadi wakkili. Jooni non oɗa woopi, oɗa fiɗi. Fiɗugol ngol wona kanko waɗi haa o fiɗi. Hay o faljuɗo ɗa kan kadi ko falno ko fiɗugol. Ko hombo waɗi haa o fiɗi? Ko Allah. Idan, ɓay ko golle Allah, ko ɗum kanko yoɓante golle ɗe Allah golli. Si goɗɗo wirino jooni, jaaboɗen mo honɗum. O wi, "Fa yugalu an hadha jawabani." O wi ɗum ɗo, wi'ete ɗum ɗo jababuyeji ɗiɗi. Al jawabul awwal, jaabawol aranol ngol, anna isabatahu lil haqqi dalilun ala annahu badala juhudan jahidan fil wusuli ila al haqq. O hawrondirgol e goonga kan, ɗon ko dalil ko tindinta wonde o wakkilike wakkilaare nden fuu. Badala, o okki e juhudan ma jahadan, wakkilaare jahidan, hattunde e wakkilaade. Yani ka wakkilaare hatti ɗon. O wakkilike haa fayda tonin taaga fii hewtoygol ka goonga. Baynama no waawi wonde o faljuɗo, ɗo woodi ton, no woodi ko o raɓɓinɗinni seeɗa. Si kanka no gasa o wakkilino haa ka wakkilaare nde lanni few. No gasa o hawra nden e sawaba. Ɗan oɗa o hawrindirgol e sawaba on holli wonde o wakkili wakkilaare timmunde. Kono hay o jawabu ɗo fihi nazar. Wonde Allah no hawrindina on tigi hara o yangaki ha. Hara o yangaki ha. Wonde on tigi yango ha ka yangi hattoyta ɗon. Oɗon ka hawrindirede. Wal jawabu thani anna fi isabati al-haqqi idharan lil haqq. Jaabawol ɗimmol ngol wonde hawrondirgol e goonga, fiɗugol goonga kan, no ɗon yaltintingol goonga kan feññina yimɓe ngannda. Wa bayanan lil haqqi, no ɗon ɓangingol goonga kan, yantafi'u bihi nnasu, yimɓe ɓe naftora. Wa ya'tamiduna alayhi, ɓe tuugino e ɗum ɗon, fa yakunu fi hadha ajrun, joddi wona e ɗum ɗon, ɗum ɗo, ɗo no nani few. Si on tigi Allah walli mo, o wakkilike haa Allah hawrindini mo e goonga. O yaltini goonga kan, o ñaawi ñaawore goonga. Yimɓe ɓen, Allah walli mo, ɓe jokki ɗum ɗon, ɓe golli. Ko kanko woni sabu jooni haa goonga kan feeñi, goonga kan jokkaama, goonga kan wuuri. Ɗo, si o yoɓaama sabu ɗum ɗon, naam. Ɓay, ko kanko woni sabu. Haa jooni, goonga kan saakitike. Ɗon no nani. Ɗon no nani, so o yoɓiraama ngon sengo ɗon, o récompense ama ngon sengo ɗon haray. Ihi, ɓay, ko kanko, sa woni sabu haa yimɓe ɓen heɓi baraaji, haa yimɓe ɓen hawrondiri e ko ɗaɓɓaa kon, haa yimɓe ɓen waɗi ko ɓe haani waɗde kon, an kadi, iya haani heɓude ɗon gonngel. Ɗon no nani. Falidhalika ja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam lil mujtahid idha asaba ajrayni. O ko sabu ɗum ɗo, Nela sallallahu alaihi wasallam mo waɗani o tinniɗo ɗo, si o hawrondiri e goonga kan, o heɓan joddi cenɗe ndi ɗino. Qala al muallif rahimahullah, jokken ɗo, waren ɗo hannde nani mokko. Lima rawaw anin nabiyyi al hadi fi dhaka min taqsimi al ijtihadi. O wi lima rawaw, sabu ko ɓe filli kon kamɓe fillotoɓe hadisaji ɗin. Ɓe fillike anin nabiyyi, ɓe itti e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam al hadi fewnowo on, hollowo laawol on, tindinowo on, orientowo e ko moƴƴi kon, fi dhaka e ɗum ɗo, min taqsimi al ijtihadi, sendugol ijtihad on inna, man ijtahada, iza ijtahada al hakimu fa asaba falahu ajran, wa iza ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Sabu ko filla kon ɗum mana o wowɗum ɗo hawa gayni on ni honto o mahi ɗum. Ko o mahi ɗum ko e ko filla kon ina sallallahu alaihi wasallam wonde ko non o sendiri. O sendiri mujtahid ko musib walahu ajran, e mukhti falahu ajrun. Qawlu rahimahullah, lima rawaw, ay al ulama'u, wa in shi'ta faqul rijalul hadith. Ko yimɓe annduɓe hadisi ɓen ko ɓe filli ko. Wa in shi'ta faqul a'immatu takhriji wa a'immatu ta'lif. Inna, lima rawahu a'immatu takhriji, lima rawahu a'immatu ta'lifi, lima rawahu rijalul hadith, lima rawahu ahlul hadith, lima rawahu al ulama. المهم أنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قسم المجتهد إلى قسمين. Tabiti ene Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o sendi e tinniiɗo on, o waɗi mo pecce ɗiɗi. Mukhti wa musib, ko faljuɗo e hawrondirɗo e ko ɗaɓɓa kon. Wa anna lil musiba ajrayni, wonde hawrondirɗo, wa anna lil musibi, wonde no woodani hawrondirɗo on ajrayni, njoddiiji ɗiɗi, wa anna lil mukhti ajran wahidan, wonde faljuɗo on no jogii njoddi wootiri. Wa qawlu rahimahullah al hadi, ay hidayat, ay hidayatu ad-dalalati, na ko fewnata, ko fewnugol tindingol. Ko hidayatu tawfiqi, hidayatul irshadi wa dalala. Li anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam hadi al-khalqa, hadi al-khalqi. Sabu Nelaaɗo ko fewnowo tagoore nden. Yadulluhum ala al-haqqi, mo tindinaɓe ka goonga kan woni ɗon. Lakin la yamliku an yuwaffiqahum lil haqq. Kono hidayatu tawfiq ɗum na juuɗe makko woni ko ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha'u." O wi no ko, "Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Idan hidaya on ko ɗi ɗiɗi. Ko hidayatu ad-dalalati wal irshad e hidayatu tawfiq. Nelaaɗo ko mari ko hidayatu ad-dalalati wal irshadi. Allah subhanahu wa ta'ala jeyi hidayatu tawfiq. Hollugol ngol, kono jaɓingol ko hollaa kon, ɗum ɗon ko Allah jeyi. O wi, "Lakin la yamliku," kono Nelaaɗo jeya, "an yuwaffiqahum lil haqqi," nde o hawrindinta yimɓe nga goonga. Ko ɗum waɗi woɓɓe o noddi ɓe haa o ronki. Bappa makko o noddu ɗum haa o ronki. Tindini mo ko o wi'a, o tindini mo no o gerda. Wi ɗum ɗon wowlu konngol gootol. Mi heɓa ka mi jogito, mi tefano e yeeso Allah. Kono ɓay tawfiq on na kanko jogi, o yama e hoore diina baabiraaɓe muɗum. Wa innama alladhi yamliku an yuwaffiqa lil haqqi huwa rabbul haqqi azza wa jal. Anndu ko jeyi hawrindingol e goonga kan, ko jeyɗo goonga kan on. Alladhi biyadihi azimmatul umur. O mo tawata ko e junngo muɗum woni, e gini piiji ɗin fof, azimma, zimam, ginol, ko ɗowirgol. Ko piiji ɗin fof ɗowirtee kon, ɓoggi piiji ɗin fof, ɓoggi ɗin no humi e piiji ɗin fof, ko hombo jogii non ɗin ɓoggi, pooɗire naɓira kafaala? Ko kanko Allah, ko kanko idan jogii hidayatu tawfiq. Wa biyadihi al hidayatu wa tawfiq. Wa lihada, kam harasa nabi sallallahu alaihi wasallam ala an yahdiya ammahu, ala an yahdiya, aw an yahtadiya ammuhu Abu Talib. No heewi embal Nelaaɗo no faalano. Kam harasa annabi sallallahu alaihi wasallam. No foti ko Nelaaɗo rerɗuno, faalano, ala an yahtadiya ammuhu Abu Talib, nde bappa makko Abu Talib feewata. Walakin lam yuwaffaq, lam yuwaffaq Abu Talib lil ihtida, kono o hawrindinanooka e feewugol ngol, ila akhiri nafasin min anfasihi, haa ka sakkitoode foofaango ngo foofi. O wi o maaya e diina baabiraaɓe makko ɓen. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam yad'uhu ila tawhid, Nelaaɗo no nodda mo yo wi, "Qul ya am kalimatan." Wi, "La ilaha illallah." Tum, gasi. Wa nadima ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala dhalika wa hazina. Nelaaɗo niisi ɗum, o suni. Walakin al-amra bi yadillahi, kono fiyaake on ko e juuɗe Allah woni. Fa nabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-hadi ila tariqi as-sawabi. La al-hadi ila tariqi, la, al-hadi ila tariqi as-sawabi, la al-hadi, la al-hadi tariqa as-sawabi. Nelaaɗo ko fewnoowo, tindinoowo laawol peewal ngal. Wonaa kanko woni tindinoowo peewal ngal. Al-hadi tariqa as-sawabi. Naa kanko yani hollata laawol ka peewal ngal woniri ɗon. E laawol peewal ngal tigi tigi, waɗugol peewal ngal. Maana, wa jooni, Nelaaɗo ko ento jooni, yo, e ko sa rewi ɗo, e hey ɗo, hewta e ka rond-point ɗon, ko ɗon wonata, ɗon hara hetti principal ngal. Kono wattugol ɗon tigi ƴetta mo, tumba mo ka principal, ɗum woni tariqu as-sawabi o. Ɗum na juuɗe makko woni. Tindingol non haa ko honto, ko haa ɗo, dow laawol ngol dow ko ɗo woni. Ɗum Nelaaɗo no mari ɗum ɗon. Kono ƴettugol on tigi tumba ka laawol sawab, ɗum ɗo na juuɗe makko, ɗum ɗon ko juuɗe Nelaaɗo, juuɗe Allah woni. Qala ta'ala, towɗo ngo wi, "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Hiɗa fewna haa e ngol laawol foccingol. Qala al muallifu, wallifiiɗo on o wi ɗo, "Wa tamma nadmu hadhihi al muqaddima abyatuha fil addi durrun muhkama." O wi, "Wa tamma," timmi, hombama, timmi nadmu yuɓɓugol hadhihi al muqaddima, e nde daɗɗande ɗo, nde, ngol ardingol ɗo, nde fuɗɗode ɗo, timmi yuɓɓugol ɗum ɗo. Abyatuha, gimɗi nde daɗɗande ɗo, ma nde ardinande ɗo, fil addi ka limugol, durrun, ko 204. Muhkama, ko ñeñaande kadi. Limugol, Arabuɓe no limirta, hiɓe jogii nooneeji tati no ɓe limirta. Al addu bil huruf, wal addu bil kalimat, wal addu bil arqam. Ɓe limira karfeeje. O durru, daali on ko nayi, ra on ko 200. Ka abajada, hawaza, hataya, kalamana, sa'afa, sa'afasa, qarashata, thagada, dada, ga. Ko ɗum ɗo, ɗeɗo karfeeje ɓe limirta. Harfeere be no jogii chiffre muɗum. Joni ɓe limira alkalimat, wahid, isnani, salasa, arba, khamsa, sitta, ɗe annduɗen ɗe. Ɓe limira bil arqam, ɓe waɗa ni ɗo ko go'o, o ɗo ɗiɗi, o ɗo tati, chiffre ji ɗi. Idan ɗo o addi fii yo yuɓɓindir. Joni so inni, 204, aw 204, haray juuti, o addi ɗon durru. O wi ko ɗo, gimi ɗin ɗo, si en limi ɗi, hara ko sulbu on tun, na ko madkhal on, ko ɗi hawrata ko 204. Qawluhu rahimahullah, hadhihi al-muqaddima, yani annaha kat-taqdimati lima katabahu Imamul Haramayni min al-waraqat. Ɗo, ɗum ɗo ko Imamul Haramayni windi kon, ɗum ɗo no wawi sey ko muqaddima o waɗani mo. Puisque ko windi kon e usul no ɗuuɗi. O waɗani ɗum ɗo muqaddima. Wa qawlu rahimahullah, "Abyatuha fil addi durru muhkama," yani, idha aradta an ta'rifa kam adada abyatiha, sa falam andugol gimɗi o muqaddima ɗo ko ɗi jelu, fa innaha durrun faqat. Wa muhkama takmilun, na durru muhkama hara fof no, na, o muhkama ɗo, ɗe karfeje ɗo, ɗe tawaka ton. Parce que sen addi ɗe karfeje ɗo muhkama, mimu on ko 40. Ha on ko, ha ko jeetati, sikki. Kaaf on, ko capanɗe, kaaf on ko 20, kaaf on ko 20, mim on 40, mim on 40. Ha on ko joyi. Kono na ɗe ɗo woni o faandi. Ko o faandi fakat ko durru on. O wi wa durrun fil abjadiya. Arra'u, ra on ko 200. Wa dal ko arba'atu. Idan, adadu abyatiha 204. Waɗɗo wal huruful abjadiya, ayo, hiya, ɗum addi ɗo. Abajad, abajad, hawaz, hawaza, hutaya, kalaman, sa'afas, qarashat, thakhadha, dadagha. Ko ɗe ɗo joni, alif on ko go'o, ba on ɗiɗi, jiimu on tati, daali on nayi, ha on jowi, wa on jeego, za jeɗɗi, ha jeetati, ta jeenayi, ya 10. Ka 20, la 30, ma 40, na 50, sa 60, a 70, fa 80, sa 90, qa 100. Ra 200, andi kono durru ga, ra 200, sha 300, ta 400, sa 500, Kha 600, dha 700, da 800, wa 900, gha 1000. Ɗo min jannguro ɗum ɗo neeɓi, fewndo ko min janngayno ganndal yette sowɓe ɓen. Ko ɗum ɗo, ɗum ɗo minta sottugol. Ka lasiraari, ɗee ɗo a janngay ɗe ɓowrinaaɗe. Sabu na, no jeyaa e ko ɓe naadirta piiji ɗin, ɗee. Ɓe annda harfeere bee ɗo ko honɗum, ko jelu nde kontante. Ka kaatime, nde yette sojo on ɗo accu tan mi woɗi ɗum ɗo haa ɓe maandito ɗum ɗo moƴƴina. Almuhim, ka raɓiri ɗon ko ɗum ɗo, ko ɗum on yi'ay jooni ka kaatime, ɓe waɗay soɓɓundu senngo zawiya al yumna, al ala, dow, ɓe waɗa ɗum masalan ayn. Ɓe waɗa zawiya al yumna al asfal, ley, tene senngo ni ley on, ɓe waɗa ɗum masalan za. Ɓe waɗoya ga, ɓe waɗa fa masalan, ɓe waɗa ɗa siin. Ɗum no woodi ko firi. En ɗe jinnaaji ɗi ɓe faala huttorde ɗi, wonde ko e nder ɗum ɓe, ko kanji inen tadi ɗo innde ma, innde, non tigi wirtike haa ɗi inna innde annden ko huunde kaari. Jooni non, fii yo ɓe faamondir, wonaa yo winndu innde karfete ɗen o tokkindira ɗe. No ara hara ko adaduuji ɗin, so waɗi jooni nayi, anndi o nayi ɗo ko daali. Masalan jooni Muhammadu, on to faala waɗde naadude Muhammadu nder, tawa si goɗɗo yi'oyi, o anndata ko Muhammadu winndi ɗo. Ko chiffre ji représentayɗi ɗen karfeeje, ko ɗin o addata. O addi jooni, miim on, miim on ko 40. So addi 40, ɗon woni ko miim. So addi haa on, haa on ko jelu? Haa on ko jeetati. Jooni o winda ɗon jeetati, waɗa 48, waɗa kadi 40, o waɗa nayi. Haray Muhammad on naati. Donc ni ɓe yollirta innde goɗɗo, ɓe adda innde seytaane wiingi, ɓe adda innde maggi on ke, chiffre ji ɗin, ɓe adda innde mo ɓe faalaa yo ngi nanngu on, ɓe adda innde makko nden, wonde ɓe winda innde nden tigi, si ɓe hulaali ta feeñu. Si ɓe huli ta feeñu, ɓe adda chiffre ji ɗin, ɗi représente ɗi karfeeje innde makko nden. Ɓe waɗa ko ɓe watta kon, Allah jarribooɓe. O addi no ɗuman ɗo, wi fi aami Taha, thumma dha'in, thumma fa, thani rabi'i shahri wad'il Mustafa. Wadde jooni ɗum ɗo ga, mo addi ɗum ɗo firi, ko honno ngol gimol ɗo, ko karfeeje ɗen, ko honno ɗum mane ɗum ɗo o ndaarano e ton hoore mum. O wi fi aami Ta'in. O wi ɗo ko o addi fayin e hitaande fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O addi ga limoore gimɗi ɗin ka karfeeje. Mo adda noon taariha kadi ko honde o gayni winndugol ngol. O addi ɗum kadi o wi fi aami Ta'in summa dha'in summa fa, thani rabi'i shahri wad'il Mustafa. Ani ka ɗim, thani rabi, ani rabi'u thani, shahri wad'il Mustafa, o lewru ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jibinaa ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka o jibinaa ɗon, o addi ɗo, o wi, fa ta bi tis'atin wa dha bi tis'mi'atin wal fa bi thamanin, fa yakunu qad nadhamaha fi am 989. Ila akhir. Falhamdulillahi ala itmamihi, thumma salatullahi ma'a salamihi ala nabi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi wa kulli mu'minin bihi. Ko ɗo woni o, ko timmini gimɗi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Yurmina karamokooɓe men ɓen e karamokooɓe maɓɓe haa hewto e Nelaaɗo fof, yurmina ɓe, yaafo ɓe. Enen kadi o watta en ɗon. O yaafo en, o okkora en ganndal ɗuuɗungal, o arsika en kadi gollitigol ko annduɗen kon, e anndingol ɓe anndaa ɓen. O waɗa en malaaɓe, o waɗa en naatooɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Naam. Haray, hay si ɗum woni makko, ɓe yehi no ñande lanndike mo, o haali date ɗon, ɓe ni woɗɗum no yaawi dey. Haray jooni ko honno gerata fii ɓen non rewga makko ɗon waɗugo cérémonie ma. So tawi haray ɓe yehi ni ɓe neldiimo goɗɗum, hara kanko na yiɗi makko, so tawi mo waawi jaɓude, o fiita kanko hara ɓe yaha ɓe nelda ko fii o rokka jaɓude ma, haray ko honno gerata? Ƴawgol keyngu. Ƴawgol keyngu alaa cérémonie, hay huunde. Ko woni ƴawgol keyngu, ko harminanoo kon sabu keyngu yaagal, ko haɗanoo kon sabu keyngu yaagal, jooni dagike. No wayi ko Allah wi, "Wa idha halaltum fastadu." Si tawi no neɗɗo no harminanno hajju, si o hajju ngun gasi, o waɗi tahallulul akbar, aray ko harminno sabu hajju kon daganike mo jooni. Maanaa, si mo wonduno e sonnaajo makko, mo waawi yiidude e makko, si ko waañayno ɗo, yaha o jokka waañu makko. An ko haɗno, ko toŋanoo kon sabu hajju ngun tontaama. Ɗo kadi ko toŋanoo kon sabu keyngu-yaagal haray tontaama, lanni. Jooni mo waawi nunnande ƴamoowo, mo waawi voyageude, mo waawi paraade ka nder suudu makko, o moƴƴintinno, ɗum no fof haray no dagi. Mo waawi waaloyde nokku goo, hara naa suudu ka moodi makko acci mo. Ko ɗum ɗon. Kono jooni gidi gidirnde no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Jooni noon o sonnaajo ɗo, no moƴƴi ka o sensibilisa ɓe, o yeeto ɓe haa anndon noon affaire ƴawgol keyngu, ɗum alaa bidi bidiire fes. Ɓay winndaaki, min mi faalaaka waɗde. Jooni naa yo suuɗo tun o fanka, si naa ɗum, ɓe, ani, ɓay ko ɓe woni waɗirde ko anngal anndugol. Jooni, jooni, ɗum wi'aaka yo on tigi looto sabu ɗum, maa yo defe, yo mooɓondire, yo kompleeji adde, yo hiire, yo waɗe ɗum ɗo, ɗum ɗo, so on faalano lande karamokooɓe, min naa mi karamokoojo, kono noon mi landi karamokooɓe ɓen ko ɗum ɓe innimmi. Anndi ɗo, o waɗi daawa. Jooni no anndaa ɗon ko kanko waɗantenoo. Si kanko waɗantee ɗon, o inni, "Ha, ɗum ɗon hato jina e waɗeede." Ɗum ɗon, so ay ɓuri si ko goɗɗo goo wi'i ɗum, no gasa yimɓe inna, "Non, ko ɓayna kanko, ɓayna kanko newre, na ɓiɗɗo makko, na ɗum ɗo e ɗum ɗo makko." Si tawi wonoy ɓe aroy ɓe addi, ɓay o wolanii ɓe ɗum. Ɓe aroy ɓe addanii mo non complet on, ɓe addanii mo sabunde, ɓe addanii mo ɗum ɗo, ɗum ɗo, yalla alaa mo waawi jaɓude. Kono moƴƴi wonde ɓe taw law. Wonde ɗum ɗon, naa ko recommanda fes ka l'islam. Wa billahi tawfiq.